السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مسيب دار بكم بتال هرمي سلمني نقل كون تبان هدون دارمي هرمي مدويل تاني أنكو سبي دم منكم إكو يتوتون كون ساجمون إن دارمي هرمي هندك دي هدين هي وتي فاينتي كبشرنا مدى ماكتب محمد فودي جالو بنون إن عندين تنايكو جيبنان دي كنكالابي بوجي هرمي نو هندك دي هدين هي وتي كورياغا بانغويا den hewti ka mabbe battane o video modjo no den don dia nyande mo jamaaji din daari mo ya wattani yila e muradu no haray hande hede hewti ka mabbe fainting kadi jonentugol be kongongol haray hebe mari ko be hollay haray cernoy assalamu alaykum wa alaykum assalamu alhamdulillah allahumma salli ala muhammad wa ala muhammad wa sallim kadi ton taw be weltani bombe daade video fop et la vidéo on lance vraiment mais de veltani mais de veltani jamaa jamaa no faabiti la moja so tano mais no dudala ben dudala hare do doani be veltani moja so tu ono pribile lance be vidéo nam hare musibe teddube hande en hewtuno yiwuden kabe hodi don yiwuden kabe hodi don e artuden fainting ka golle mabbe hare no alhamdulillah jamaa wattani la e murandum fota ko seeda ala e modum bayti jamaa on DCD e wallita golbe baya do ya accorde goddo nyande wo nyande wallumo heba ka o hebanta hore makko haray fainting kadi jamaa o weltori wakkilare be sonnabe do bayti wona mo sonnaje mo kala jabata jodana gol sifa be do on accay hakke kono wona sonnaje mo kala ka sayon fewndi do haray wodi kadi tambiti be DCD be haray be wallay do be do be heba ko be jokka haray non en den do day e mabbe be dido non be wala nay ko hondum be gasata jokkude be accita de do golle bayti non de do golle ko ko be tappato do on poussière ko natata do ga kine mabbe hare mo ena cellal mabbe ngal bayti yi hay fay ma ben si be tappode be hare takko don hara kambe kadi be tapporde ko do woni kambe kadi hare on poussière don natata ka ba ka ma e ka bandu mabbe dun non hare mo ena cellal hay mako babbe tentini non fayebe hare cerno en fayntin kadi men salmintini on kadi hara cerno wana mi hollir non andine jama on be on darde ben e ko golle hon dum waawo ton jukkude hara ko tawata on waawa accitu goldum do kono hara kadi on waawa wurnude be ngure monde ma ko satti parce que on ti ko ko woti ko dum jokkata julay aganga be wota ko affaire auto mi jokkuna la ko wonno pay ko no affaire transport be landi fi mo moja do wala kom toli jama o ko be walto la si me be no kula kam wala me be ngurande Allah walli be walli hay ko siru wa me hebi ma kala auto do auto hal ko wala on ma déplacement ne si me be dun no wa way débrouiller do me pay ko anko be wurando parce que dun no me andi fi mo dun no me wa zero dun no nam donc kada hares mi fami si on hebi on don auto ko on dabbu dogino o ti gadda na recette nam non mais I wouldn't demat passé auto non on dit là on va y aller tout comme en golata tout mais mabbe fou nam mais on dit en golata nam hare musibe teddo be wonani ko cerna men be holli en kon hare yo jamaaji di walito be be heba ka be hoda mi holli en e ka be wondo bay mi yono ka mabbe hande ko to mi iwri men ardi ka golle mabbe ga hare ko be buri e falade ka sayon fewndi do ko ka be hoda kambe be ngure mabbe ne har ko be jeyani hore mabbe eko e auto kadi ko tawata hara be jonne goddo do gen hara on don addaneebe recette nyande o nyande harna be tudo de golle wondo de risque o tapugol kay e hina be ala tinude hara e jonne ko go kadi sonnaje mabbe nam hajja maryam diallo on kadi hara e men jonne ko gongol hara ko adi kon taw salmine wombe on darde be assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh hara me de weltani julbe be weltani
ara be jaraama be jaraama mo janno ngebu o video lansa himbe be no noddu de men no okorde men de me de weltani be weltani onon surtout non be lansu be o video be ara on jaraama on jaraama mo janno. Ok haray Hajja Mariam jama weltani ke o mo janno wakilare modon don mi holliri on non nana jama no weltori on mo janno weltani on haray woodi holluɓe haray heɓe humpa andude ko honɗum wawaton jokkude acciton ɗum ɗo haray yewte men ko honɗum falata ɗon waɗude hara on accitay oɗo fusugol kaƴe ara meɗen tori jama o ɓe wallitolam meɓa hoore makete yeɗɗuɗo ko mi yeeyya ɗum ɗon mi faala konɗum falta ɗo yeeyude nebbam cooñci no paɗe caabune ko ɗon mi faala yeeyde maaro haray musidɓe tedduɓe daaraɓe compital alhamdoulillah en heeɓi fondation moƴƴo on tinimo kala si addi seeɗa wona e buy en heeɓi base fota haray wakkiloɗen fayin tin jamaji no wakkili no tambiti muradu non ko seeɗa ala e muɗum haray wakkiloɗen ha dow heɓanen ɓeeɗo suudu kaɓe hoɗa e oto koɓe gollitira kañum duhiɓe ɓen e hoore makiti ko sonnaɓe ɓen wawata ƴettude haray anditen noon ɗum ɗo ko tereti molanaɗo ko occasion goto kala meɗen ka waɗata seeɗa ni heeɓa baraji buy haara wota goto faɗu wota goto gewndeɗo moƴƴere laawomo haara inchallahu en tintidi kadi sa jaareji ɗi haray mi anda so ɗo mari ko hollo noon ceerno haara ɗo Allah waɗiɗe tati ko sina du wala go jama o haara mi weltanike jama o Allah hokkoɓe baraji koɓe jokki ko Allah sowaɓe baraji ɗe ɓe torki Allah Allah moƴƴinaɓe fiyakeji maɓɓe ɗi kamɓe kadi ɓe yurminira Allah yurminɓe ɓe joyinila moƴƴere Allah joyimo moƴƴere on kadi surtout onoɓeɓe wadde o vidéo Allah hokkolom baraji golle monɗe Allah hokkolom baraji ko jokku ɗon ko Allah hokkoron ɗi Allah hokkolom moƴƴereji adna e lahara Allah joyimo moƴƴereji adna e lahara torkima Allah kono wawi jogui Allah wawi jogui Allah hokkore moƴƴereji makko adna e lahara dande finnaji makko ɗi Allah dande wirtere adna e lahara Allah dande yeesa adna e lahara torkima Allah Allah hokkore no feƴƴinire Allah hokkore no wallitoreo tokima Allah wata Allah ani o ko annale wata Allah ani o Allah hokkoro moƴƴere anna e lahala surtout o micro mo Allah hokkoro moƴƴere micro mo danda fitnaji majji o waki rabbana atina fi dunia hasana fi lakhirati hasanata qina azaba annar wa subhanabi rabbi izza amma yasifun wassalatu wassalamu ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin baraka baraka weltike moƴƴa no jamano wallitike kadi en andintineɗo wondema jama wallitike moƴƴa jamano wallitike jama wallitike moƴƴa ila lansuɗo o video neɓata hara o heewi haray woni en weɓetata ɗo fof ni ni ɓayti hiɗen andi kadi yitere ko ñanne kono inchallah jama wi o yeeyi ka golle ɗen hattoɗo inchallah haɗa jama o hani giba o lansa ha ɗo ha kami arata ɗo jamawonini balɗe ɗiɗi mi ala ɗanade jemma e ñalawɓe ɗe nodde kadi ko non moni hen dorde appel ji jemma e ñalawɓe jamano wakkille moƴƴo haray fo muɗum hino moɓidirede haray ko ɗum noon kadi mbanno kon ɓeyi inchallah haray en tinti de sa jarede inchallah barka barka jarawo buy ɗum ɗo fof ko noon tappi ala gasi alla ala alla wona ballan